نحمده على وافر فضله وكريم إحسانه، ونشكره على ترادف عطفه وعظيم امتنانه. Haray Allahu subhanahu wa ta'ala, ɓaawo en yettude mo, o tagi bani Aadama on e mbaadi labaandi. O hertini okkugol bani Aadama on neemaaji e teddule heewuɗe. En yettii mo, on mo senayee woodani sabu neemaaji ɗi o juuri e meɗen. En yettii kadi kala yimɓe wakkiliiɓe haa ɗii piiji ɗoo ñiiɓi. En yettii kadi kala julɗo ka Allahu subhanahu wa ta'ala muuyi en wonu julɓe. Si ɗum ɗon feƴƴi, haray en yetti Allahu subhanahu wa ta'ala taguɗo en, okki en ko wi'etee haqqillaaji. O okki en, o tagi en, khalaqa fa sawwa, o tagi en, o fotindiri en. Wa qaddara fa hada, o eɓɓi en, o fewni en. En yetti on non. On neɗɗo mo tawata Allahu subhanahu wa ta'ala jonnii mo neemaaji ɗin fof, o waɗi kadi on neɗɗo ɗon lontotooɗo mo ka leydi, o tagani oo ɗoo piiji ɗin fof. En yetti Nulaaɗo kañum kadi, haray en juuli, en yetti Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ɓanginanɗo en piiji ɗin fof. Alaa nafa ka wontiri si wonaa Allahu subhanahu wa ta'ala on yeetike Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, Nulaaɗo yeetike en. Alaa lorra ka hikkori si wonaa Allahu subhanahu wa ta'ala on yeetike Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, kamɓe kadi ɓe yeetike en. Haray musiɓɓe julɓe, hannde insha Allahu yewtere men nden ko dogata e muuɗum ko ko wi'etee aljawwalu bayna niqmati wa ni'ma. Bi maana telefonji men ɗin hiɗi e hakkunde hiite e neema. Hiɗi e hakkunde aljanna e hiite. Haray o telefon mo watteten ka jiifa meɗen, dogiden e muuɗum jemma e ñalorma, o no waawi wonde sabu naata aljanna, naatoya e neemaaji. Imo waawi kadi wonde sabu enen ɓe julɓe tawata telefon ma on no waawi wonde sabu kadi naatoya hiite. Haray musiɓɓe julɓe, haray ɗi telefonji ɗi hi'uɗen, ɗi hino jeyaa e neemaaji ɗi Allahu subhanahu wa ta'ala on neemini en. Sabu Allah daali, "Huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'a." Haray ko kanko woni taganɗo on piiji ɗin fof ka leydi. Haray non jannguɓe usul ɓen hino wi'i wondema asli piiji ɗin fof ko dagagol. Wal aslu fil ashiya'i wal ibaha, haray ko dagagol ngol. Sabu Allahu subhanahu wa ta'ala min khilali hadhihi al aya, o aya mo o jippini ɗo e meɗen, o inni, "Huwa allazi", ko kanko woni on, "khalaqa lakum", taganɗo on, o laamu ɗo ɓe inni ko laamul ikhtisas. Haray wondema o ko ko taga fuu ka leydi ɗo, ko enen bani Aadama fii meɗen tagirana en nafitor. Haray non o inni en kadi ma fil ardi, kala ko woni ka leydi, sabu ma on ɗo jannguɓe ɓen no inni wondema ma on ɗo ko ismul mawsul, wa asma'il mawsul tadullu ala al umum. Haray ɗum ɗo no mofti kala ko woni ka leydi. Allahu subhanahu wa ta'ala nokkeeji buy o yeetike en fii neemaaji ɗi o juuri e bani Aadama, o daali, "Allama al insana ma lam ya'lam." O anndini o bani Aadama ko o bani Aadama anndaano. Hannde, musiɓɓe julɓe, ko piiji jelu wona e sifeede ɗo, piiji jelu wona e moƴƴineede ɗo, ɗi tewata jamanuuji feƴƴunooɗi hari anndaaɗi. Allahu subhanahu wa ta'ala o daali, "Arrahman allama al-Qur'an, khalaqa al-insana wa allamahu al-bayan." Allahu subhanahu wa ta'ala on o tagi bani Adama on, o tagene o okki mo ko wi'ete albayanu, ɓangingol piiji ɗin. Allah daali kadi, "Wa sakhkhara lakum ma fi samawati wa ma fil ardi jami'an minhu. Inna fi dhalika la ayatin li qaumin yatafakkarun." Allah daali subhanahu wa ta'ala, o eltani on kala ko woni ka kammuli e ka leyɗele e denɗangal piiji ɗin fuu. Haray musidɓe julɓe, ko ko hi'eten téléphone ji e ordinateur ji e ko wi'ete aalaji ɗi hutortoɗen e ɗi satellite ji ɗi hi'eten no buge jemma ñalorma ka kammu ga, e ɗe avion je ɗe hi'eten, e ɗe bateau je ɗe hi'eten, e ɗi radar ji ɗi hi'eten, ɗi fuu haray Allahu subhanahu wa ta'ala o tagu kammu ngun e leydi ndin fop, o eltani en ɗiɗo fuu, o newinani en ɗi fii en nafitoro. Allah non daali, "Inna fi dhalika", ko ko janta ɗo ko wonande eltangol en kammuli ɗin, eltana en leydi ni, ɗiɗo fuu, ɗum ɗo fuu ko waaju wonande hombo, "la ayatin li qaumin yatafakkarun." Haray ɗum ɗo ko mande wonande yimɓe gollitirayɓe haqqillaji, ɓe yeebaali haqqillaji maɓɓe ɗin, ɓe andi wonde maɓɓe haqqilla ko nema, ko jonnira ɗen ɗe ko fii en miiji to gollitiren. Haray musidɓe julɓe, Allahu subhanahu wa ta'ala eltani en piiji buy ka nder leydi ɗo. Ado yo eltande en ɗi piiji, o tagi bani Adama on, o hokki mo ko wi'ete haqqilla, o hokki mo ko wi'ete nanɗe, o hokki mo ko wi'ete gite, o waɗi e makko bani Adama on Allahu subhanahu wa ta'ala, o waɗi e makko ko wi'ete jibillatu taraqqi. Bi maana bani Adama ñande wo ñande no ɗaɓɓa fii ko honɗum o waɗata nawra mo yeeso. Bani Adama on ñande wo ñande ko faala ko yaarugol yeeso. Sabu ɗum ɗon ko Allahu subhanahu wa ta'ala waɗi ɗum ɗon e nder bani Adama. Haray non musidɓe julɓe, bani Adama on nde tawde Allahu subhanahu wa ta'ala teddini fi makko. "Wa laqad karramna bani Adam", min teddini fi bani Adama. Haray ɗo non wona kefeero inna ɗo, wona julɗo, ko kala ko natori e innugol bani Adam, ɓiɓɓe Adama ɓen fof ko yimɓe tedduɓe. Haray ko ɗum waɗi Allahu subhanahu wa ta'ala tagi leyɗe ɗen e kammuli ɗin fof, jonni mo haqqille, waɗi e makko ko neɗɗo hiɗuɗo yaarugol yeeso. O sabu ɗum ɗon no jeya e nemaji ɗin Allahu subhanahu wa ta'ala jonni en haqqillaji, tawata en sincay piiji, en sincay kala ko nawrata bani Adama on yeeso. Bani Adama on waawi nafitorgol o leydi ndin, o ɗum woni o moƴƴini batooje, o moƴƴini ko ɗum woni avion je, o moƴƴini kala ko tawata hande, tawata hande a jooɗoto ka suudu ma, ko ɗum woni ndaara ko woni e feƴƴude e aduna Allah fof. Ɗum ɗon ko nema mo Allahu subhanahu wa ta'ala nemin ma ayyuhal insan. Haray non bani Adama on, nde tawde Allahu subhanahu wa ta'ala o hokkimo nema, o waɗi e makko hiɗugol at-taraqqi, haray yaarugol yeeso, o udditanimo kadi ko ɗum woni laalagal aduna ngal. Hande bani Adama on no sincude piiji, no moƴƴini avion je, no moƴƴini batooje, no moƴƴini otooje, no moƴƴini appareil ji, no moƴƴini télévision ji, no moƴƴini piiji ɗin fuu. Allahu subhanahu wa ta'ala haray ko ni kadi o ɗum ɗon no jeya e nema makko, sabu honɗum o inni, "Wa sakhkhara lakum ma fi samawati wal ardi jami'an minhu." Kanko eltani on ɗiɗo piiji fuu. Haray ko ɗum hiyeten bani Adama on, gila o jippi ka nder leydi ga mo ɗaɓɓa yaaro yeeso. Allah newnanimo wondema o waawi ƴawgol ka kammu. Allah newnanimo o waawi naatugol ka nder maaje. Allah newnanimo o watti ƴawgol e goɗɗum wiirinamo, ittamo e saare, naɓamo e saare. O Allah newnanimo yo ɗettu dolle, o waɗa e batooje ɗum, naɓa continent e continent, naɓa leydi e leydi, naɓa saare e saare. Ɗum ɗo fof Allah daali, "Inna Allaha la ra'ufur rahim." Allah ko yurmeteeɗo on. Allahu subhanahu wa ta'ala, Allah daali, "Wa ma bikum min ni'matin fa min Allah." Kala nema mo hi'uɗon juurike e moɗon, ande wona wakkilare moɗon, ande wona haqqillaji moɗon, ande wona doole moɗon, ande on nema ɗon koye Allahu subhanahu wa ta'ala iwri. Allah daali, "Wa ma bikum min ni'matin fa min Allah." Haray musidɓe julɓe, en wawata lintude nemaji ɗi Allahu subhanahu wa ta'ala juuri e o, e kum bani Adama hu. Ka kammu ko nema, ka leydi ko nema, ko ɗum woni hay e hoore makko ko nema, tawata Allah waɗanay mo piiji. Si goɗɗo bugike goɗɗum ko yaawi wo ko yaawi, haray o mbigite makko ɗen. haray o jonni mo kadi ko wi'etee anticorps ji, tawata ɗum ɗon duñay nawnaaje e makko, ɗum ɗon fow Allah daali, "Wa fi anfusikum afala tubsirun." Ene ndaaree hoore mon, ɗum ɗon tun yonaa yon hulan. Haray non, musiɓɓe julɓe, yewtugol fii neemaaji Allah ɗin, "Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha." So on inni on lintay neemaaji Allah ɗin, neemaaji ɗin ka ndiyan, neemaaji ɗin ka ñaametee, neemaaji ɗin ka ɓanndu, neemaaji ɗin ka gite, neemaaji ɗin ka noppi, neemaaji ɗin ka timmotere, a waawataa kontude, ayyuhal insan. A waawataa kontude neemaaji Allah ɗin e maaɗa. Ko ɗum waɗi, haray ko sabu anngal waawugol limugol neemaaji Allah juuraa ɗin e hoore meɗen, haray ɗen ɓetta gooto e ɗin neemaaji on yewta fii makko hannde, ko ɗum wi'etee ɗii telefonji meɗen portable. Haray ko fii portable on tun yewteten ɗoo, kono haray télévision on, kañum kadi no mari ko neema, si tawi woni o gollitiraama ko Allah faalaa. Ordinateur maa on, so gollitiraama wondema ko Allah faalaa, haray ɗum ɗon hino moƴƴi. Wa kazalika ko non woniri profil ji maa ɗin ka Facebook, ka Hotmail, kala ka woni tawata ko ɗum woni ka Skype, kala ko jokkuɗaa, si tawi tun woni ɗin ɗon piiji a nafitoriiɗi ko diina kan yamiri kon, anndu wondema haray no jeyaa e ko woni mubah. Haray non karamokooɓe ɓen no inni ko woni mubah, haray ko kala ko Allahu subhanahu wa ta'ala tawi no sinca maa ga asli muɗum on ko dagagol, haray ko no gollitirɗaa o ñaawoore nde wontirta. Musiɓɓe julɓe, haray ko fii téléphone faalaaɗen yewtude. Haray hannde alaa mo jogaaki téléphone. Paykoy koy no jogii, mawɓe no jogii, marɗo no jogii, tampuɗo no jogii. Hannde hay Fuuta Jaloo ka tawata ɗon, hara nokkeeli goo kuuran alaa, kono hannde a jooɗoto ɗoo, yewtidaa e mawɓe maaɗa, ɗum ɗon ko neema e nder neemaaji Allah ɗin subhanahu wa ta'ala. Haray non, musiɓɓe julɓe, en waawataa yewtude fii téléphone haa annden téléphone ko honto iwi, ko hombo moƴƴini, ko honno wontiri haa ƴettuɗaa kun aalahun, wattuɗaa ka nder jiifa maa hannde, tawata hannde kun aalahun, hikun nafu maa muraadu moƴƴuru. Haray oo téléphone portable ko wonɗen jogiɗen ɗoo, ko ɗum woni nootor koy koy. Haray taariika makkoy ko honde tuma koy fuɗɗi. Haray jannguɓe ɓen inni wondema ko hitaande 1847. Haray ko ko wi'etee téléphone portable yalti. Bi maana haray ko 1947. Haray non ko homɓe fuɗɗi moƴƴinde téléphone portable on? Haray ko ɗum woni ɓe inni haray ko société, bi maana ko usine wi'eteeɗo Louis Technologie. Haray ko ɓen ɗon atti sincugol ko wi'etee téléphone portable. Haray non ko e saare honde téléphone portable atta moƴƴineede? Ko e saare wi'eteende New Jersey. Haray ko saare wonunde Amérique. Haray non ko hombo neɗɗo hombo atti sincude ɗum ɗon? Haray ko neɗɗo wi'eteeɗo américainjo wi'eteeɗo Martin Cooper. Martin Cooper ko kanko woni attiiɗo moƴƴinde ko wi'etee kon téléphone, haray portable. Haray non o neɗɗo ɗo hari ko e nder société hombo mo gollanta? Haray ko o wonno e gollande ko e société wi'eteeɗo Motorola. Haray non ko honto kadi o sinci ɗum ɗon? Haray ko ko wi'etee Chicago, haray ko Chicago kañum kadi o moƴƴini on téléphone ɗon. Haray ko nii téléphone fuɗɗori. Yaari ɗon, hari ko junngo laamu woni. Iwi ɗon haa wonti e junngo marɓe ɓen. Iwi ɗon haa hannde tawata hay tampuɓe ɓen no jogii. Haray non kadi moƴƴinanoo, hari hiɗi teddi, hiɗi njanɗi. Haray ko gila ko wi'etee kon hitaande 1984, ko ɗon hannde kadi téléphone on ɓurti yaajude, ɓurti wonande newnaneede jamaa on fow yo jogo. Haray ko 1900 ko wi'etee kon 84, téléphone ji ɗin moƴƴintinaa, tawi hiɗi fanɗi, tawi hiɗi hayfi. Hannde kadi non ko hombo atti moƴƴinde o ɗin téléphone ji hayfuɗi, tawata wondema haray fow waaway jogagol? Haray ɗum ɗon kadi ko société, haray Nokia on atti moƴƴinde ɗum ɗon kañum kadi téléphone ɓurɗo hayfude on, tawata hara jamaa on jindiday e majji e nder aduna lan fop. Haray ɓay feƴƴii kadi ka téléphone ɗon gera haa téléphone ji sakkitiiɗi hikkaade ɗon ɗin, nde tawde en hendike téléphone, Alla muuyi kadi ka muuye makko, sabu timmingol neema makko on, haray ɓe sincani en ka nder téléphone ji ton ko wi'etee Bluetooth. Bi maana hara hiɗo a waawi naɓindirde piiji, ɗa waawi naɓindirde leeterji si tawi woni téléphone ji ɗin no nantondiri. Yaara ɗon kadi, jokka ɗum ɗon kadi haa hewta hannde kadi Ka nder téléphone ma portable ɗa waawi waɗde internet, haray hannde ko ɗon fewndiɗen. Ɗum ɗo fof, musiɓɓe julɓe, ko honɗum Allahu subhanahu wa taala? Ɗum ɗo ko neema ni. Allah daali, "La in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid." Allah inni, "Wallahi, si tawi tun on yetti lan," Allah inni, "wallahi mi ɓeydanay on." Si Allah no wondi, Allah subhanahu wa taala, kanko taguɗo piiji ɗin fof, "Khalaqa samawat wal ardi bi ghayri amadin tarawnaha." O tagi ɗiɗo piiji fof. So wondi, haray, musiɓɓe julɓe, haray wallahi ko huunde jogiinge haqiiqa, sabu Allah wondata e huure meerere. Allah daali, "La in shakartum," wallahi so on yetti lan, jannguɓe ɓe inni o laamu ɗo ko laamul qasam, wallahi si on yetti lan, o inni, "La azidannakum," mi ɓeydanay on. Haray, musiɓɓe julɓe, haa ka wonɗen ɗo, téléphone ji ɗin ko on to hatti, ka internet wonde ma ɗen hi'indira. Kono sen jarnimo, wallahi o ɓeydanay en kañum kadi. "La in shakartum la azidannakum wa la in kafartum." Kono sen yeddimo, ɗi téléphone ji ɗo ko honɗum ɗi wontanta en? "Inna azabi la shadid." Allah inni, haray lette an ɗen no muusi, si on rewri ka téléphone ji ɗo, si on rewri ka neemaji an ɗo, on yeddi Allahu subhanahu wa ta'ala. Allahu subhanahu wa ta'ala, jaka en anndi kun aalahum wi'ete kun téléphone, hikun waawi wonde neema no hewtiroya ka aljanna, hoɗida e homɓe e annaba ɓen, e goonguɓe ɓen, wa siddiqina wa shuhada, e wondoya e yimɓe yanuɓe shahidi ɓen. Kun téléphone hun kun yawitiɗa, ayyuhal ikhwa. Kun téléphone hun kun yawitiɗa. Kun soodata 15 euros, ma sooda kun mbuukoy darahima ma'duda, mbuukoy tosokoy, kono kun téléphone hun, kun aala hun, no waawi wonde hoɗidoya e annabaaɓe ɓen, no waawi wonde sabu hoɗidoya e shuhada, no waawi wondude an e annabaaɓe ɓen, kañum ma e nulaaɓe ɓen hoɗidoyon. No waawi wonde sabu hi'oya Rabbil Izza, hi'oya Allahu subhanahu wa ta'ala. Kun téléphone on, kun yawiɗa sabu ko neema, sabu ko kun wasilatun, ko kun laawol fii hewtogol ka aljanna, wano no kun woniri non kadi ko wasila, ko kun laawol kadi naɓugol goɗɗo ka jahim. Yo Allah dandu en, yen ƴettu jawle men, sooden aala hun, kun aala hun wona sabu naato en hiite. Haray no, musiɓɓe julɓe, haray ko ni téléphone on fuɗɗori, ko ni kadi téléphone on yaariri yeeso haa ka fewndiɗen ɗo. Jooni non haray hiɗen janto seeɗaaji e nafa téléphone. Sabu goɗɗo waawataa ñaawude ɗo téléphone no harmi ma téléphone no dagi. Haray ndaaren ko karamoko ɓen yewti fii téléphone e ko sariya Allahu subhanahu wa ta'ala yeeti on kon fii ko wiyetee téléphone portable. Haray no jeyaa e nafa téléphone, no jeyaa e koy aalahoy koy watteten ka jiifa, no jeyaa e koy aalahoy koy nootorten, annahu wasilatun min wasailu is'adina. Haray koy ko laawi fii malingol en, koy ko laawi fii ɓuttingol ɓerɗe meɗen, koy ko laawi fii ɓattinangol en ka woɗɗi, koy ko laawi fii huntugol haajuuji men, koy ko laawi fii ɗuytangol en ko ɗum woni dépense meɗen. O téléphone ko ko yiyeten no wona sabu maline. Ndaaren ɗo, musiɓɓe julɓe, goɗɗo jooɗoto ɗo, tawata ɓernde makko no jiiɓi sabu ɓitteendeeji aduna. Ƴetta ɗo téléphone maaɗa, moodibbo, nodda Allahu subhanahu wa ta'ala. Ko ɗum woni nodda ka téléphone ma, anndintina goɗɗo fii Allah, heɓa baraaji, ɗum ɓuttine ɓernde. Ma jooɗoɗaa ɗo, tawa ɓernde ma nden no muuya mawɓe ma ɓen, tawa ka hara ko ɗum woni hara 600 kilomètres, ma ɗum e 6000 kilomètres. 6000 kilomètres hara no hakkunde ma ɗo e ka mawɓe ma ɓen woni ton. Ƴetta kun aala hun ka nder jiifa ma, kun tedda, ƴetta ɗo, moodibbo, nodda, yewtida e mawɓe ma ɓen, weltina mawɓe ma ɓen, weltoɗa. Jaka en anndi kun aala hun ɗo, hikun waawi wallude fii yo mawɓe ma ɓen weltano, an kadi weltanoɗaa ɓe, haray non si mawɓe ma weltanike ma, ɗum ɗon kadi no walle fii naatoygol aljanna. Jaka en anndi kun aala hun, ko kun wasiila, ko kun laawol, fii ko ɗum woni malingol ma fowtine. Haray, musiɓɓe julɓe, kun kadi aala hun, haray ko inneten kon, sen ndaari innen wano enen Europe ɗo, naɓi haa Lagine, ko fanɗi wo fanɗi, haray ko ɗum woni kilooji guluuji 6 no hakkunde meɗen e leydi, tawata a jooɗoto ɗo, yewtida e wonɗo Lagine, yewtida e wonɗo Amérique, yewtida e wonɗo Australie, yewtida e wonɗo Asie, tawata ko minittaaji seeɗaaji, ma tiyersji seeɗaaji humpondiron. Jaka en anndi kun aala hun ɗo kadi no raɓɓinɗinane ko wi'etee almasafat, no raɓɓinɗinane ko wi'etee ka woɗɗi. Haray kadi kun kadi aala hun nootor kun, kun kadi no ɗuytane ko wi'etee kon dépenseji. Wonde ɓaawo ɗo hari goɗɗum waɗay ka leydi men tawata be hawtoɗaa ɗo sooda biye wiira fii huntoygol kun haaju on. Hannde ko ya ƴettu tun aalahun kun ka jiifa ma, nodda innaaɓe waɗanee lan kun haaju on ɗo, ko ɗum ɗo mi faalaa ɗo yo laawaade, ɗum ɗon kadi hiɗa sikka ko fiyen ɗum ɗo ko neema. Wallahi subhanahu wa ta'ala o neemini e meɗen. Yimɓe ɓaawo ɗo hari, ɓe yahay Makka, ɓe seppa, ɓe yaha waɗa piiji ɗin fow, hari si goɗɗo yehi hajju e humpondirta e makko haa o arta, hannde si on tigi yehi Arafa ɗon waawi humpondirde, si on tigi yehi Musdalifa ɗon waawi humpondirde, si on tigi yehi Mina ɗon waawi humpondirde. Ka way ka yahetee ton fof on humpondiray, sabu honɗum? Sabu kun aalahun toso kun, kun Allahu subhanahu wa ta'ala neemini e meɗen. Haray no jeyaa kadi e neema, kun téléphone hun kun hi'eten, kun tawata hara hakkille meɗen yaha e muɗum, e kun jeyaa kañum kadi e ɓeyday kun fii jokkere enɗan, e ɓeyday kun fii jokkondirgol e yimɓe ɓen. Allah daali, "Wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arham." Allah inni hulee lan, hulon kadi taƴugol enɗan. O jogindiri ɗo taƴugol enɗan e rewugol mo, sabu taƴugol enɗan kañum kadi no jeyaa e minal kaba'ir, no jeyaa e bakkatuuji ɓurɗi mawnude ɗin, ya taƴu enɗan. Hannde non hiɗa waawi jokkude enɗan, haray ko téléphone hun kun nootor kun ɗo, hikun waawu ma tabintinde e nde ñaawoore ɗo, hara baraaji nde ñaawoore ɗo laawaaki ma, ayyuhal muslim. Si tawii wonii ko jokkere enɗan, ɓaawo ɗo hari ko ɓe hiidataa ɓen tun waawataa jokkude enɗan. Maa ɗum ko ɓe winnda leeter, yaha postoya, maa ɗum winnda ɓatakuru naɓa haa si hewtoya. Hewtii, hewtata, hewtii, hewtoyaali a annda. Hannde non, musiɓɓe julɓe, kun aalahun ɗo, a ƴettay kun, noddaa jokkiraa kun enɗan, noddaa kaari e kaari e kaari, moƴƴintinaa hakkunde yimɓe, tawata ka ka aalahun ɗo. Dewgal wonaa sabu dewgal, tawata ka ka aalahun ɗo. Wonaa sabu goɗɗo naata diina, tawata ka ka aalahun ɗo. Moodi kun aalahun ɗo, hannde kun wonii laawol fii hewtoygol ka aljanna, wonande yimɓe faamuɓe ɓen. Haray kun aalahun kadi, hikun jeyaa kañum kadi e ka rewata fii moƴƴintingol hakkunde yimɓe. Ɓaawo ɗo hari a waawi wo moƴƴintingol hakkunde yimɓe ɓe reenuɗaa. Hannde non ɗa waawi moƴƴinde hakkunde yimɓe ka ɓe wontiri wo e nder laalagal aduna ngal. Allah daali, "La khayra fi kathirin min najwakum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bayna an-nas." Allah inni on alaa moƴƴere few. Jannguɓe nahu ɓen non ɓe inni wo la on ɗo, wo ko lan nafiya lil jins. Bi ma'ana moƴƴere alaa hay e fus e ko wi'etee coondi. Haray non kun téléphone hun kun nootir kun, hikun jeyaa e ko wi'etee coondi. Kono si ko soondorɗaa kun, ko fii honɗum? Yamirgol fii sadaka, maa yamirgol fii ko moƴƴi, maa yamirgol fii ko moƴƴinta hakkunde yimɓe, haray ko moƴƴere woni e nder makkon. Allah daali, "La khayra fi kathirin min najwakum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bayna an-nas." Ɓaawo ɗo hari fii ya heɓu moƴƴintingol hakkunde yimɓe, maa ɗum waɗugol ko moƴƴi, maa ɗum waɗa sadaka, haray ko wonuɓe takko maa ɓen tun waawata waɗande ɗii ɗoo piiji. Hannde non kun aalahun ɗo, ɗa waawi rewude ɗo, moƴƴintina hakkunde yimɓe, waɗa ko moƴƴi, waɗa sadakaaji, ɗum ɗon fow hannde ɗa waawi rewude e kun aalahun, kun ƴetteten watten ka jiife meɗen jindiden e muɗum. Ndaaree neema, musiɓɓe julɓe. Haray o téléphone mo hiiɗe, musiɓɓe julɓe, o udditanii en lowe kata ka waawuɗaa heɓugol moƴƴereeji, wallah. Hannde kadi, ndaaren ɗo, musiɓɓe julɓe, sa waawataano, haray si lan jooɗii ɗo, mi waawataa yahude mi hiwroyo wonɗo Amérique. Mi waawataa iwde ɗo, mi yaha mi hiwroyo wonɗo Australie. Mi waawataa iwde ɗo, mi yaha wonɗo hiwroyagol Angleterre. Kono hannde miɗo waawi jooɗaade ɗo, mi nodda goɗɗo Angleterre, mi nodda goɗɗo Australie, mi nodda goɗɗo Afrique, mi mooɓa ɗin baraaji ɗon fow, hara miɗo jooɗii ka suudu am, miɗo waalii ka danki am, miɗo jooɗii ka taabal am, min e ɓeynguure an nden. Ko honɗum addi ɗum ɗon? Ko neema Allahu subhanahu wa ta'ala mo juuri e men on, o addani en koy aalahoy nootor koy, tawata koy ɗo fow hiɗa waawi wonde ka suudu maaɗa, an e ɓeynguure maa ɗen mooɓa donngal baraaji. Ɗum ɗon ko neema, musiɓɓe julɓe, mo tawata Allah subhanahu wa ta'ala o neemini e meɗen mofteeji buy no feƴƴunoo ɗi heɓaali, ko ɗum wiyetee o neema ɗo, ɗi heɓaali ko wiyetee o ɗo avantage. No jeyaa kadi e nafa koy aalahoy nootor koy. Wondema kadi koy aala hoy nootor koy, hikiɗen waawi rewde ɗon ko koy laawol kadi fii en waɗu ad-da'watu ila Allah. Haray noddugol yimɓe ɓen ka diina Allah, musiɓɓe julɓe. Hannde hiɗa waawi winndugol message ka téléphone maaɗa. Maa ɗum o, haray jippina Alqur'aana on, naɓana goɗɗo, woni ko e Bluetooth, woni ka internet, naɓa piiji ɗin fof mo faalaɗaa o, nelda kon ko moƴƴi ɗon. Haray koy aala hoy nootor koy, koy woni laawol, koy woni wasiila fii toragol Allahu subhanahu wa ta'ala, fii waɗugol da'wa, fii saakutugol ganndal, fii waɗugol ko moƴƴi, fii yamirgol ko moƴƴi. Allah daali, "Man amila salihan min zakarin aw unsa wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba." Allah inni ɗo, "Man amila salihan", kala golluɗo golle moƴƴe ɗo. Haray noon jannguɓe usul ɓen no inni ɗo, wo man, haray ɗo ko honɗum ko wiyetee istifham. Asma'ul istifham noon ɓe inni wo tadullu ala al umum. Haray ɗo ko denɗaangal, woni ko paykun, woni ko sonnaajo, woni ko beyraaɗo, woni ko jiidiraawo. Kala golluɗo golle moƴƴe tawi woni ko gorko, woni ko suddiiɗo, wa huwa mu'minun. Kono sarti on ko yo wonu julɗo, falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Allah inni men wurnay o ɗo ngurndan moƴƴan, o yeetaaki en ɗo non ngurndan nan si ko aduna ka si ko laahara, sabu ɗo haray jannguɓe ɓen non no inni. Wo si aaya ari inni, si aaya ari tawi ko aam, fa tabqa ala umumiyatihi illa bi dalili takhsis. Haray ɗo ngurndan aduna, siɗa faala ɓuttinde ɓernde ma, ayyuhal muslim, siɗa faala ɓuttinde ɓernde maɗa, deeƴina fii maɗa, deeƴina ɓeygure maɗa, deeƴina leydi maɗa, ka sariya Allah hiltotoɗa, ka huwugol golle moƴƴe. Hannde noon fii huwugol golle moƴƴe, koy nootor koy ɗo, koy woni laawol fii rewugol ɗon, fii waɗa ko golle moƴƴe, fii ya heɓu ngurndan moƴƴuɗan aduna e laahara. Haray musiɓɓe julɓe, nafa téléphone on kañum kadi ko honɗum? Ɓaawo ɗo hari ko lettre winde fii anndingol fii kaari feƴƴini, fii fatunde. Maa ɗum o kaari no faala waɗugol muhadara, no faala waɗde conférence. Hari ɗum ɗo fof ɓe windi nder nden lettre ji. Hannde noon, musiɓɓe julɓe, ka téléphone ji ɗo a winday message. Naɓana mo faalaɗaa wo ka laalagal aduna ɗo. Haray ɗum ɗon kadi ko neema. Hombo ɗon wallirma ɗum ɗo? Ko kun nootor kun, kun nootor kun kañum kadi kun woni sabu. Yen janngu ka téléphone ji, yen waɗu bayanaaji ka téléphone ji, yen waɗu ko ɗum wiyetee conférence ji ka téléphone ji. Ɗii ɗo fof hannde kadi ko kun aala hun, kun yawitiɗaa, kun satta coggu, tawata hara ɗum ɗo fof no soomodi e makkun ɗi neemaaji ɗo. Ko woni hannde kadi laawol fii en wallindir waɗugol ko moƴƴi. Allah daali, "Wa ta'awanu alal birri wat taqwa." Wa ta'awanu, ko ɗum woni wallindire, alal birri wat taqwa. Kalimatul birri noon haray ko moftuɗum kala ko moƴƴi. Kala ko moƴƴi no naatiri ka albirri. Haray wa taqwa kañum kadi no naatorno ka birr. Kono ko honɗum ɓe winditani at taqwa yeeso ka aaya ɗo? Ko yeetagol ma haray kala ko waɗuɗaa ka aduna ɗo, ko fii ya hewtoy e konngol gootol wi'eteengol at taqwa. Haray ɗo ko innetee wondema haray at taqwa on ko windiraa ɗo ko lil ihtimam. Ko wondema ko yeetagol ma wondema taqwa on non e hoore mo naatori ka nder birr. Kono ko honɗum o winditanaa kadi? Ko yeetagol ma wondema haray oo ɗo kadi no jogii doole ɓuri ɗi fop. Moƴƴereeji ɗin fof ko ɗi faalete ma, kala moƴƴere ko Allah subhanahu wa ta'ala yamir ma, ko waɗirantaa mo ko fii ya hewtoy e huunde wootere. Honɗum woni nden huunde wootere? Huwa taqwa. Haray ko ko wiyetee kulol Allah. Hannde non, kun nootor kun ɗo, kun hiɗa waawi rewde ɗon, waɗa darsuuji, waɗa muhadaraatji, waɗa nadawaatji, ɗum ɗo fof haray ko kun nootor kun ɗo woni, haray kun waawi wonde, kun waawi huntude on ɗon haaju. Jaka en anndi kun nootor kun ɗo kadi no mari nafa e ngon senngo ɗon. Haray kun nootor kun kadi no jeyaa e neema makkun. Wondema hikun anndintina goɗɗo golle makko ñalorma ɗen e golle makko jemma ɗen e golle makko yontere nden fof e golle makko lewru ndun fof, hikun kalkilana mo kadi, bi maana hikun anndina mo limoore. O annda hannde lewru ndun ko ɗo fewnda. O, si tawi woni o maafike, mo jogii mbuuɗi, o annda ko jelu hawrata, o ƴetta, o yaltina nootor kun kun, hiɓe waɗi ton ka naatata, tawata hara a gollitiraali haqqille maa ɗen kan kun kun gollane. Ɗum ɗo fof ko nafaaji kun nootor kun. Hannde a jooɗoto, siɗa mari aadi winnda e kun nootor kun. Siɗa faala immaade jemma juula, waɗa e kun nootor kun. Siɗa mari golleeji jemma, waɗa e kun nootor kun. Siɗa mari rendez-vous ji, ko ɗum woni aadiiji e nder yontere nden, waɗa e kun nootor kun. Ɗum ɗo fof kun nootor kun no ronndii. Ɗum ɗon fof ko neema, musiɓɓe julɓe. Ɓaawo ɗo hari ko hoore ma nder rondotono, ko kunnotor kun ɗo rondi kon fof, hari ko an rondoto, hoore ma nder rondoto ɗin piiji. Allah subhanahu wa taala juuri neema makko on e ma, hannde kadi kunnotor kun ɗo, kun watti rondagol piiji buy hara wona hoore ma nder rondi. Musiɓɓe julɓe, ɗum kadi ko neema non. Haray no jeya kadi e kunnotor kun, ko wiyeten téléphone hannde, a jooɗoto moodibbo, jippina Alqur'aana on fuu, bal jippina defte guluuji guluuji e nder kunnotor kun, bal jippina ko ɗum woni du'aa'uuji e hadiisaaji Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɗum ɗo fof. Musiɓɓe julɓe, sen yeƴƴitike ɓaawo meɗen, mawɓe men ɓen, hari ko na'i ɓe ɗettaynoo, ɓe yaha ɓe wattitoya fii Alqur'aana tun, yaha ɗetta nagge jonna goɗɗo, o ɗetta deftere o jonne. Hannde non kunnotor kun ɗo, ɗa waawi jippinde defte guluuji guluuji e nder kunnotor kun ɗo, tawata hara a yoɓaa hay e mbuuɗi. Musiɓɓe julɓe, ɗum ko neema non. Ɓaawo ɗo hari goɗɗo seppay ka yaarete yontere, ma lewru, ma hitaande fii yawgol heɓa kaamil gooto. Mawɓe men ɓen ɓe jooɗotono ɓe winnda Alqur'aana o, ɓe winndira mo naha duuɓi duuɓi haa ɓe gaynaali. Waqtuuji maɓɓe ɗin fof ɓe feƴƴina e fii winndugol Alqur'aana. Hannde non an o musiɗɗo julɗo, a ɗettay ɗum fof jippina e kunnotor kun, siɗa ka oto ɗa waawi janngude, siɗa ka train ɗa waawi janngude, siɗa seppude ɗa waawi janngude, siɗa ka danki ma ɗa waawi janngude, siɗa ka salon ɗa waawi janngude. Ɗum ɗo fof hiɗa sikkude Allah subhanahu wa taala ko juurani ɗi neemaaji ɗo, ko fii ya yeddu mo? Laa, Allah subhanahu wa taala ka o teddin ma ɗon, o waɗan ma peeji ɗin fof fii ya yettu mo an o musiɗɗo julɗo. Allah no teddini fii ma. Allah daali, "Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha." So on inni on kontay neemaaji Allah ɗin, on waawata, sabu hiɗi heewi, haray goɗɗi hiɗen anndi, goɗɗi en annda. Yo Allahu subhanahu wa ta'ala waɗu en yimɓe jarnayɓe Allahu subhanahu wa ta'ala. Haray musiɓɓe julɓe, kunnotor kun kadi kun ko wiyeten ɗo téléphone. Haray ɗum kadi hannde walli en fii honɗum yen haɓɓu dewle e koy rewen ɗon tawata ko kankoy woni sabu. Haray kadi waɗugol haajuuji, waɗugol ko ɗum woni hiwrondiral faatundeeji, hannde ɗum ɗo fof ɗa waawi jooɗaade. Ɓaawo ɗo hari si faatunde waɗi e hoɗo, seppete balɗe ɗiɗi fii yawgol humpitoyo, yawgol hiwroyo ka faatunde nden waɗi ɗon. Hannde haray ɗa waawi jooɗaade ɗon nodda jooma faatunde nden, hiwroɗaa faatunde ka jooɗiɗaa ɗon. Musiɓɓe julɓe, ɗum ɗo fof haray ko neema e hoore meɗen. Haray oo ɗo non neema, haray mofteeji buy feƴƴiino heɓaali oo ɗo neema. Haray non musiɓɓe julɓe, si Allah jippini oo neema e maaɗa, haray wota yeddir Allah kun neema on ɗo. Allah ko daali e yimɓe moƴƴuɓe, "Wa ma jazaa'ul ihsani illa al ihsan." Haray ko ɗum woni neɗɗo moƴƴo, si o waɗaniima ko moƴƴi, an kadi ko ya yoɓirdir mo ko moƴƴi. Ay ninni wondema Allah daali wondema, "La in shakartum la azidannakum," si on jarni la mi ɓeydanay on. Haray no jeyaa kadi e kunnotor kun, nafa makkun honɗum? Wondema hikun wona sabu fii ɓeydugol giggol, hikun wona sabu fii jogindirgol hakkunde julɓe ɓen. Allah daali, "Innamal mu'minuna ikhwa." Haray ko woni musiɓɓe julɓe wo sabu ɗo, innama ko adatul hasri, haray non Allahu subhanahu wa ta'ala mofti inni wondema ko julɓe ɓen tun woni siɓɓe. Haray non musiɓɓe julɓe, haray ɓaawo ɗo hari an e musiɓɓe ma julɓe hedditiɓe ɓen, hari ko wonɓe takko ma ɓen tun gollitirta oo ɗo aaya, hiɗindiron, ko ɗum woni waɗa giggol hakkunde mooɗon. Kono hannde hiɗa waawi hiɗindirde goɗɗo mo a hi'aali haa hannde, mo a nanaali fii mum haa hannde, ɗa waawi wondema winndude ɗo ko wi'etee leeter hun, ko wi'etee message e kunnotor kun, jonna hannde kadi waɗa ka internet tawata hay ɓe anndaama, hay ɓe nanataa haala ma kan, ɓe nafitorto, ɓe annduɗaa, ɓe a anndaa, ɗum ɗo fof nafitori, a gollitiri aaya on, bi maana kunnotor kun ɗo yaajini maana aaya on ɓuri ɓaawo ɗo. Innamal mu'minuna ikhwa, julɓe ɓen ko musiɓɓe, ko ɗum waɗi kala ko jogiɗaa ko moƴƴi haray winndu e kunnotor kun ɗo, jonna musiɓɓe ma julɓe ɓen, ɗum ɗon kadi no jeyaa e wonugol musiɓɓe. Haray kadi kunnotor kun musiɓɓe julɓe, kun ɗo kadi ko raɓɓinɗinani en sa'a on, kun raɓɓinɗinani en sonja, kun ɗuyti e meɗen ko wi'etee sonja, kun ɗuyti e meɗen ko wi'etee jawdi. Hari ɓaawo ɗo ko waɗi wo ko bee immoɗaa doga yoɓa transport yaha haa nokkel kaari fii yottinoygol nulal. Hannde a jooɗoto ɗon moodibbo nodda, tawata ɓanndu ma no fowti, tawata ɓanndu ma ndu no fowti, ɓeynguure ma nden no fowti, fow no fowti, wowla ko wowlata kon, tawata ko kunnotor kun ɗo wowluɗaa e muɗum, haala kan ka hewtoya to, tawata hara Allahu subhanahu wa ta'ala no juuri o neema e maaɗa. Ɗum ɗo kadi fof, musiɓɓe julɓe, haray ko neema kun nootorkun. Jake anndi, musiɓɓe julɓe, kun nootorkun goɗɗo waawataa kun harminde. Sabu hikun waawi wonde sabu jogindirgol julɓe ɓen, hikun waawi wonde sabu jippingol ko ɗum woni maktabaaji e makkun, bi maana defte heewuɗe, ɗa waawi janngude e makkun hadiisaaji Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ɗa waawi ko ɗum woni haray moƴƴintingol hakkunde julɓe ɓen, ɗa waawi hiwragol faatunde e makkun, ɗa waawi weddindingol julɓe ɓen, ɗa waawi rewde ɗon waɗa da'wa, ɗa waawi rewde ɗon waɗa darsuuji. Kono musiɓɓe julɓe, ɗo ko nafa on, nafa kun nootorkun ɗo wowluɗen. Kono non kun nootorkun ɗo kadi no mari lorraaji, haray hiɗen yewtude lorraaji makkun on kadi ko honɗum. Haray musiɓɓe julɓe, haray en anndi jaka kun nootorkun hikun jeyaa e ko wi'etee al-mubah. Haray no jeyaa e lorra makkun, musiɓɓe julɓe, kun nootorkun. Haray non ɗo wonaa nootorkun kun jogii ella. Ko jogiiɗo nootorkun kun on jogii ella. Jogiiɗo téléphone kun jogii ella. No jeyaa e makkun honɗum? Hannde, musiɓɓe julɓe, si en ndaari e hoore meɗen, a yi'ay ɗo neɗɗo tawata hara, wallahi, o alaa hay ko o ñaama. Mo faalaa jogagol iPhone, mo faalaa jogaade téléphoneji kutayɗi millionji, millionji. Tawata haray non o alaa ko o ñaama, o alaa hay e fuy. Hannde, musiɓɓe julɓe, sa ƴettii ɗo téléphone hun toso kun, a neldi musiɗɗo men wonɗo ka meɗen, a nanay ɓe inna ɓe faalaaka koy ɗon, sabu koy ɗon haray ko jogaaki ɗum ɗo e ɗum ɗo e ɗum ɗo e ɗum ɗo. Haray non, musiɓɓe julɓe, sa jogike téléphone kutoowo ko ɗum woni 1000 euros, 2000 euros, ma 700 euros, haray no woodi musiɓɓe ma julɓe goo, ɓe alaa ko ñaama, ɓe alaa ko yara. Haray en anndi, musiɓɓe julɓe, si tawi ko jogorɗaa téléphone, ko fii yo jamaa on anndu hiɗa jogii iPhone, ko fii yo jamaa on anndu hiɗa jogii Samsung kutoowo millionji, haray si ko ɗum woni anniye maaɗa, haray a bonnii anniye on, sabu kun ɗon hannde kadi ko bakkaatu kun won ma yaddande, sabu kun jonniima ko wi'etee nawnaare. Nawnaare nden non ko honde? Ko nawnaare mawnintinaare, sabu jogagol kon ka yimɓe mooɓi woɗa faalaa yo jamaa on hi'u kun nootorkun kun jogiɗaa wondema, haray ko ɗum woni ko kun ɗon sakkitaa moƴƴineede. Haray non Allah no daali, "Inna Allaha la yuhibbul mutakabbirin." Allah hiɗaa mawnintintoɓe ɓen. Haray non no jeyaa e mawnintinagol, yaa yaw soodaa téléphone tawata anniye ma on ko innugol mi jogoto a téléphone ɓuri kaari e kaari e kaari e kaari, ɗon haray ko soodirɗaa mo ko littafakhur, haray non Allahu subhanahu wa ta'ala la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Allah hiɗaa kala mantotooɗo. Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam kadi ɓe maaki, "La yadkhulul janna man kana fi qalbihi mithqala dharratin min kibr." Nulaaɗo maaki sallallahu alayhi wa sallam, "La yadkhulu," haray ɗon ɗo ko honɗum? Ko nafyu dukhul haqiqatan, sabu ɗo ha la on karamokooɓe ɓen fof no fotti wondema o la ɗon ko nafyul haqiqa wa laysa nafyul kamal. Bi ma'ana naatataa few aljanna tawoowo neɗɗo mo tawata no mari mithqala zarratin, yeru ko ɗum woni zarra gooto, bi maana yeru atome hun, atome hun no yirɗen ni atome no fanɗiri non. Si ɗa mari yeru kun ɗon ko wi'etee mawnintinaare, haray Nulaaɗo maaki a naatoytaa aljanna. Haray non, musiɓɓe julɓe, ko njelo rewi e kun nootorkun ɗo mawnintiniri? Ko njelo jogii téléphoneji kutayɗi millionji, ka yimɓe mooɓi wo hiɓe faalaa jamaa on hi'u téléphoneji maɓɓe ɗin? Haray ka jamaa on, ka yimɓe mooɓi wo ɓe faalaa hollitagol, haray kun téléphone hun ɗon kun woni sabu jonnugol ma nawnaare, nawnaare wi'eteende alkibru. Kibru non haray kala jogiiɗo ko wi'etee mawnintinaare, haray kanko e seytaane ko nokku ngootun ɓe weerata, sabu ko jikku gooto ɓe jogii. Ɗum Allahu subhanahu wa ta'ala nde yamirnoo seytaane yo sujjan Annabi Adama, "Fa sajada al malaika kulluhum ajma'una illa Iblisa aba wastakbara," o mawnintini, Allah daali, "Wa kana min al kafirin." O laati ko o jeyaama yimɓe heeferɓe ɓen. Haray, musiɓɓe julɓe, wattanen e yili, sa soodoyay téléphone, soodu nde tawata hara anniye ma on ko moƴƴo. Soodiraa mo sabu waɗugol ton Alqur'aana, soodiraa mo sabu waɗugol ton sunna Nulaaɗo, soodiraa mo sabu findingol ma ko ɗum woni juula, soodiraa mo sabu anngal hollitagol. Tawata hara ɗum ɗon, Allah subhanahu wa ta'ala haray o harmina ya jogu téléphone, ya jogo téléphone sattuɗo prix. Kono non mo harmini ya soodir téléphone ma jogoroɗaa téléphone fii mawnintiragol e hoore miskinɓe Allah ɓen subhanahu wa ta'ala. Allah daali, haray wondema, "Inna Allaha la yuhibbul almutakabbirin." Si Allah no hiɗaali ma, haray ko hombo hiɗete, musiɓɓe julɓe? Jaka en anndi haray o mawnintinaare, wota en sikku tun ko mawnintinaare fii jawdi. Hay koy nootorkoy ɗo, no waawi wonde sabu mawnintinoɗaa, sabu yi'ugol haray hedditiiɓe no jogii téléphone hoy kutoowoy 15 euros, an hiɗa jogii téléphone kutoowo 900 euros. Ɗum ɗon, si tawi woni ɗum ɗon, a heɓii ka ɓernde ma goɗɗum, a so'ii nder ton wondema ɗa ɓuri goɗɗo, haray a heɓii mawnintinaare. Mawnintinaare non haray no waawi naɓugol goɗɗo ka nder hiite so tuubaali. Haray musiɓɓe julɓe, no jeyaa kadi lorra koy téléphone hoy no wonɗen koy e gollitirde kon. Woɓɓe ko ɗon woni e rewde e koy nootor koy ɗo sorta koyɗe julɓe ɓen. Woɓɓe ko ɗon woni e rewde tooña yimɓe, woɓɓe ko ɗon woni e rewde jalkita yimɓe, woɓɓe ko ɗon woni e rewde hoyna yimɓe. Allah daali, "Walladina yu'duna almu'minina walmu'minati bighayri maktasabu faqad ihtamalu buhtanan wa isman mubina." Allah daali, "Walladina" ɓen, haray noon jannguɓe ɓen ɗo no inni wondema, haray asma'il mawsula tadullu ala al umum. Bi maana denɗaangal yimɓe lorrirayɓe julɓe ɓen worɓe, lorrira julɓe gomɗinɓe suddi ɓen, tawata wonaa huunde nde ɓe faggiti, tawata koye hoore tooñe, tawata koye hoore jalgutugol. Allah inni, "Faqad ihtamalu buhtanan wa isman mubina." Ɓee ɗo haray ɓe faggitike on ɗum bakkaatu mawnuɗo, bakkaatu mo hatonjinaa miijitagol fii yaafaama. Musiɓɓe julɓe, ko njelo soodi telefonji rewri ɗon fii jalkutugol julɗo, fii sortugol julɗo koyɗe, fii waɗugol waddindirgol yimɓe. Ko njelo rewi ka telefonji ɗon. Musiɓɓe julɓe, sa soodiri telefon ma, tawi ko gollitirtaamo ko ño'ugol yimɓe, tawi ko gollitirtaamo ko sorto koyɗe julɓe ɓen, tawi ko gollitirtaamo ko sabotugol julɓe ɓen, sabota diina Allah kan, sabota sunna Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓen. Ko njelo noddata ɗo hara sabota diina, sabota jokkuɓe diina ka telefonji muɗum, haray anndu kun aala hun ɗon, ko woni sabu, kun udditaniima laawol, ko woni wasiila fii ya hewtoy ka jahimi. Yo Allah dandu en ɗum. Haray no jeyaa kañum kadi e lorra koy, ana nootor koy. Woɓɓe si yanii e makkoy, anndaa wowlugol seeɗa. Woɓɓe si yanii e makkoy, anndaa wowlugol ko moƴƴi. Si ɓe fuɗɗike doorugol yewtereeji maɓɓe ɗin, ɓe dooray leereeji, leereeji, e haalaaji meereeji, e haalaaji ɗi nafataa, ɓe heggitiino, haray Allahu subhanahu wa ta'ala ko o daali, "Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid." Ɓee ɗoo ɓe wowlataa konngol hay e gootol, si wonaa hara malaykaaɓe ɓen no jooɗii no winndude. Musiɓɓe julɓe, haray kañum kadi, haray hukama'uɓe ɓen no wi'i, karamokooɓe ɓen no wi'i, "Wo khayrul kalami ma qalla wa dalla." Ko ɓuri moƴƴude e konnguli ɗin fow, ko yewtere yewtaande nde juuta, tawa hinde tindini kadi moƴƴa. Haray noon, musiɓɓe julɓe, ko njelo woni e jooɗaade bimbi haa kiikiiɗe, nde tawde surtout si tawi woni hara compagnie mo ɓe woni on, ɗa waawi noddude gratuit, ɗa waawi noddude majjanan, hara an a yoɓaali, ɓe jooɗoo e doorugol yewtere qiila wa qaala, kaari wi'i, kaari wi'i, mi nanii ɗum ɗo, mi nantii ɗum ɗo, ɓe doora ɗon leereeji, leereeji, ɓe perdina waqutuuji maɓɓe ɗin. Haray noon Allah no daali, haray ko homɓe woni gomɗinɓe ɓen? "Qad aflaha almu'minun, alladhina hum fi salatihim khashi'un, walladhina hum anil laghwi mu'ridun." Ko ɓen ɗuurotooɓe ko wi'etee meere, haray noon ko njelo woni e rewde e koy nootor koy wi'etee ko téléphone, jooɗoo doora haalaaji meereeji, tawata ko haalaaji ɗi ɓe nanngitiroytee yawmal qiyama. Musiɓɓe julɓe, si tawi ko ɗum, ko noon wonɗaa e gollitirde kun nootor kun, maa kun noddir kun, anndu kun kadi haray kun lorriima, sabu hikun waawi wonde sabu naatoyaa yiite. Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki e hadiisa selluɗo, "Kullu muslimin ala muslim haramun damuhu wa maluhu wa irdu." Haray hakkunde julɗo e julɗo fof no harmi hakkunde makko ƴiiƴam makko ɗan, e jawdi makko ndin, e damme makko ɗen. Musiɓɓe julɓe, ko njelo rewi ka telefonji ɗo, jalkiti goɗɗo, tooñi goɗɗo ka ɓeynguure muuɗum, ka damme makko, ka jawdi makko, ka ƴiiƴam makko fow, haray no woodi moƴƴa, musiɓɓe julɓe rewɓe ka telefonji ɗo waɗi ɗi ellaaji ɗo. No jeyaa kadi e lorra kun nootor kun, haray non en yewtii ka fuɗɗorde wondema kun nootor kun wonaa kankun jogii ella on. Ko jogiiɗo kun on. No jeyaa e ella jogiiɓe nootor koy koy tawata ɓe alaa e anndutude ko neema nii, gollitirgol koy neema hoy ɗo e yeebugol waqtu. Allah daali, en inni wondema Allah inni wondema julɓe ɓen ko homɓe, gomɗinɓe ɓen ko homɓe, ko tawata ko woɗɗitiiɓe ko wi'etee meere, "Wallazina hum anil lagwi mu'ridun." Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, "Wa yukrahu lakum qila wa qala wa kasratu su'ali wa ida'atul mali. Nulaaɗo no haɗi en innugol qila wa qala, mi nanii kaari no wi'a, kaari wi'i ma, mi nanii ɗum ɗo e ɗum ɗo. Wa kasratu su'ali, e ɗuuɗugol lande, ka weeti bimbi on tigi no lando, mi nanii ɗum ɗo, ene ko goonga, hinaa goonga, ko goonga, wonaa goonga. Haray on tigi no heewi e kun ɗo ton kun ɗo. Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, mi haɗi on kadi yeebugol jawdi. Musiɓɓe julɓe, ko njelo tawata hara hiɓe mari siɓɓe ɓe alaa hay ndiyan laaɓuɗan ko ɓe yara. Hiɓe mari piiji ɗi tawata hara no ɓittini ɓe, an ƴetta 1000 euros ɗo, yaa soodoya aala hun gootun. Tawata hay an ƴettuɗo 1000 euros soodoyi téléphone hun kun, no woodi piiji ɗi a timmina. Woɓɓe e maɓɓe hay kaamilu hara alaa ka nder suudu makko. O ƴetta 1000 euros on, o yaha o soodoya ko wi'etee téléphone gooto. O naatori e hadiisa ka Nulaaɗo maaki ɗon, wa ida'atul mali, e yeebugol jawdi, sabu ɗo a yeebii jawdi. Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam kadi ɓe maaki e hadiisa selluɗo, la tazulu qadama abdin hatta yus'alu an arba. Yawmal qiyamati, goɗɗo feƴƴinoyta teppe mum ɗen yawmal qiyamati haa o lande e nder piiji nayi. Ndaare ɗo, musiɓɓe, ɗi piiji nayi ɗo. Aranun ɗum ko ngurndan makko ɗan, ko honto o feƴƴini ɗan? An umrihi fima afna. Honto o lanni ɗan ngurndan makko? Ene ko o lanni ɗan ko jooɗagol bimbi nodda téléphone ji. Soondo wo soondo téléphone no soni ɗa yani e muɗum leereeji. Fana noddine saloɗa juulude. Alansara noddine saloɗa juulude. Habbolan haa mi gayna. Si mi gayni yewtudude e kaari mi juuloyay. Si mi gayni yewtudude e kaari mi juuloyay. Bimbi haa jemma téléphone no sonude. Message ji no adondira ka nder téléphone maaɗa. Jooɗoɗaa ɗon, saloɗaa juulugol e waqutu. Woɓɓe hay juulugol ronka juulude. Woɓɓe hay juma ronka yawde, sabu hippagol ka téléphone ji, wowla haalaaji meereeji. Nulaaɗo maaki, yawmal qiyama, a darnoyte yeeso Allahu subhanahu wa ta'ala, yeetoɗaa Allah subhanahu wa ta'ala ngurndan maaɗan ko honto feƴƴinoɗaa ɗan. Sa feƴƴinoɗan non e jooɗagol jaaboo appel ji meereeji, haa waqutuuji ɗin feƴƴa, anndu kun aala hun ko wonɗaa e nootorde ɗo, haray ko kun woni wasiila fii yaa hewtoy ka jahim. Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam kadi ɓe maaki, haray no jeyaa e ɗin nayi ɗi lannditoyteɗaa jawdi maa ndin, wa an maalihi min ayna iktasaba wa fima anfaqa. Haray jawdi maa ndin kadi ko honto ittuɗaa ndi e ko honto naaduɗaa ndi. Haray non, musiɓɓe julɓe, ko njelo kadi ƴetti mbuuɗi muɗum, naadi e aalaaji, naadi e ko wi'etee téléphone ji. Tawata ɗin téléphone ji, ɓe jooɗoto ɓe ndaara film ji harmuɗi, ɓe jooɗoto ɓe ndaara série ji harmuɗi, ɓe jooɗoto ɓe ndaara peseeji harmuɗi, ɓe jooɗo e waɗugol théâtre ji. E hoore non, hiɓe waawunoo rewde ɗon ekkito Alqur'aana, rewa ɗon jannga sunna Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallama, rewa ɗon waɗa da'wa, rewa ɗon moƴƴitina hakkunde yimɓe, ɓe saloo ɗum ɗon fof, ɓe ƴetta kun aala hun, ɓe gollitira kun fii yeebugol ngurndan maɓɓe, fii yeebugol hakkunde yimɓe ɓen, fii sortugol koyɗe julɓe ɓen. Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam inni ɗin kaalisiiji ɗi ƴettuɗaa soodirɗaa kun aala hun, haray a lannditoyte ɗin kaalisiiji honto ɗi iwi e ko honto sakkiɗaa ɗi. Haray no jeyaa kadi e musiɓɓe julɓe, kun aala hun kun wonɗen e gollitiro. Haray kadi no harmi, ko ɗum woni ƴettugol kun aala hun acca haa tumbere jemma, nodda yimɓe, findina ɓe, dérange jamaa on. Hiɗen anndi woɓɓe ɓe noddete haa 2 heures du matin, ma 3 heures du matin, ma 4 heures du matin. Ɗum ɗon haray no harmi, musiɓɓe julɓe. Si wonaa e haldigal mooɗon no harmi findingol julɗo ka o fowtii ɗon, dérangeugol julɗo, hay dérangeugol keefeero, hay goy ko ɗum woni sonjugol keefeero no harmi, itti e sikke kan si tawi woni ko julɗo. Nulaaɗo maaki, "La yahillu li muslimin an yurawwi'a muslima." Nulaaɗo maaki, dagantaako julɗo yo hulɓin julɗo. Annditen ɗo ko njelo noddata yimɓe tumbere jemma, hulɓina on tigi sikka ko mayde. Woɓɓe si noddiima, wallahi, a sikkay ko mayde waɗi, si ko accuɗo mawɓe muɗum ka meɗen sikkay ko faatunde. Hulɓinaaɓe ɗon tawata ena ɗum haray, musiɓɓe julɓe, kun aala hun ɗon kadi a waɗiri kun bakkatu, sabu sella ya hulɓin julɗo. Kala ka julɗo hulata haray hiɗen haɗa yen hulɓin julɗo, haray non ko ɗum inneten sellata ya hulɓin julɗo, woni non haray buy kadi no rewde e koy aalawoy ɗo, maƴina julɗo ka o ɗaani, maƴina julɗo ka tumbere jemma, hulɓina julɗo, ɗum ɗon fof haray haana. Haray kañum kadi no jeyaa e lorra koy aalahoy koy wonɗen e gollitirde. Haray anngal nootagol Nodduɓe ma ɓen, si tawii wonii hara ko ko moƴƴi ɓe faandii ɓe noddir ma. Ko njelo noddate ɗoo fii yeetagol ma fii darsu, saloɗaa jaabagol, ayyuhal muslim, an nodditiiɗo ko a julɗo. Ko njelo noddete ɗoo fii bayaana, saloɗaa jaabagol, inna moodi ɓe hino sonji ɓen. Ko message jelu yaata ka telefonji maaɗa, hara no winndi wondema bayaana no nokkel kaari. Haray ɗum ɗo e darsu no nokkel kaari, saloɗaa yawde. Haray musiɓɓe julɓe, ɗum ɗo fof naa ko haani. Sabu Nulaaɗo no maaki, sallallahu alayhi wa sallam, "Haqqul muslimi alal muslimi sitt." Haray wondema haqqe julɗo e hoore julɗo ko piiji jeego, no jeyaa e ɗin piiji jeego ɗi ɓe limti ɗon, "Wa an tujibahu iza da'ahu," ko yaa nooto mo so o noddii ma. Si goɗɗo nootike ma e piiji moƴƴi, haray moodi a haani nootagol. Haray non ko njelo noddaa e piiji moƴƴi ka telefonji muɗum salii nootagol. No jeyaa kañum kadi e faljere ɗe wonɗen e gollitirde koy aalahoy. Goɗɗo noddete haa ngasa ka telefon, innaa mo, "Allo?" Haray musiɓɓe julɓe, innugol allo on, en innataa no harmi harma. Kono non haray siɗa faalaa baraaji, no woodi konngol ɓurngol moƴƴugol innugol allo on. Ko honɗum woni ɗum ɗon? Ko innugol, "Assalamu aleykum." Haray yo kisiyee wonu e mooɗon. Sabu allo, haray ɗum ɗon wonaa haala julɗo, hakkunde julɗo e julɗo, kala ko wowluɗon koy taw baraaji no nder ton. Haray julɗo e julɗo no sifori laaɓindirangol reedu. Sa anndi musiɗɗo ma julɗo no waawi heɓude baraaji e konngol, haray hannde kadi hiwror mo, "Assalamu aleykum," o inna, "Wa aleykum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh." On ɗiɗo kala on heɓi baraaji. Si ko allo on non wowluɗon, haray wondema on alaa baraaji. Haray non julɗo, haray julɗo ko hiɗuɗo baraaji. Allah non daali seede muɗum ko "Assalamu aleykum" on ɓuri hittude. Ɗo ko wonɗen e yewtude ko hakkunde julɗo e julɗo, wonaa julɗo e keefeero, sabu sellataa yaa du'ano keefeero. Allahu subhanahu wa ta'ala inni haray wondema innugol "Assalamu aleykum," ɗum ko hiwrondiral wonungal ka aljanna. Ka aljanna ko ɗum ɗon hiwrondirtee. Hakkunde meɗen e annabaaɓe ɓen kadi, si ñande hiwrondiroyten, yo Allah taw haray en hiwrondiroya e annabaaɓe ɓen, haray ɗum ɗon kadi ko "Assalamu aleykum" gollitirtee. Nde tawde aljanna on ko "Assalamu aleykum," haray ko ɓuri moƴƴude, musiɓɓe julɓe, ko en gollitir yettoore, ko ɗum woni hiwrondirgol ko tabiti ko ka aljanna, tabintinen ɗum ɗon ga ɗo e hewtude ton. Allah daali, "Tahiyyatuhum fiha salam." Hiwrondirgol maɓɓe ngol ka nder aljanna ko innugol, "Assalamu aleykum." Allah kadi daali, "Tahiyyatuhum yawma yalqawnahu salam." Ñande hiitoyten e Allah, yo Allah taw hara en hiitoy e Allah subhanahu wa ta'ala. Nden ñande kadi ko honɗum? Ko "Salamu aleykum." Haray hiwrondiral wongal hakkunde men e Allah ngal, ɗum ɗon ko "Assalamu aleykum." Hakkunde men e annabaaɓe ɓen ko "Assalamu aleykum." Hakkunde men e naatoyɓe aljanna ɓen fow, enen e malaika ɓen ko "Assalamu aleykum." Hakkundeeji meɗen ko "Assalamu aleykum." Hakkunde julɗo e julɗo ko "Assalamu aleykum." Ko fii honɗum hatta kadi innindiren "Assalamu aleykum" e nder koy aalahoy ɗo kadi? Haray ɗum ɗon kadi ko faljere. No jeyaa kañum kadi e palge ɗe waɗeten fii koy nootorkoy, ko wi'eten téléphone portable. A hi'ay wondema goɗɗo no nodde e téléphone, tawata mo enregistrde ko wonɗon e yewtude kon. Maa hara goɗɗo no jooɗii takko makko ɗon, no jentii ko wonɗon e yewtude kon. Hara non ko ɗum woni nodduɗo ma on, no gasa hara o faalanooka o jooɗiiɗo takko ma yo nanu. Maa hara o faalanooka ya enregistre. Ko ɗum woni ya enregistre, ya teepu ko o woni e wowlude kon. Tawata a teepii, o annda, a waɗii volume fii yo goɗɗo nanu, tawata o annda. Ɗum ɗon kadi no harmi. Sabu Allah no daali, "Inna Allah la yuhibbul kha'inin." Allah hiɗaa janfotooɓe ɓen, a janfike non, sabu o noddii ma, an o noddi, a yeetaaki mo wondema goɗɗo no jentii on, a yeetaaki mo wondema ɗa enregistrde ko woni e wowlude ko. Haray ɗum ɗon fow, haray musiɓɓe julɓe, wonaa ko haani. Ɗum ɗon kadi naa ko haani, sabu haray janfa waɗii e nder muraadu ndun, Allah non inni kanko o hiɗaa janfotooɗo. Haray kadi no jeyaa e ellaaji, e lorraaji koy aalahoy koy anan nootorten. Wondema a hi'ay worɓe goo no ƴetta telefonji ɓeyngu maɓɓe ɗin, liña message ji ɗin, liña ko homɓe noddi ɓe. Rewɓe goo kadi ƴetta telefonji moodiɓɓe maɓɓe ɓen e message ji moodiɓɓe maɓɓe ɓen ɓe liña. Haray musiɓɓe julɓe, ɗum ɗon fow haray na wonaa ko kelɗi. Sabu fii honɗum? Allahu subhanahu wa ta'ala o daginii dewgal, o inni yo jombindir, hara ɗon hiɗindiri. Si on jombindirii ɗon hiɗindiri, haray sariya on newnanaama ya huto ɓeyngu maa haa tawata aɗa ɗaɓɓitay keyeeji makko goo, haray sellanaa kadi ko ɗum woni gorko on yo liñu oya, maa oya yo liñu oya. Sabu Allah kon ɗum daali, "Wala tajassasu", wota on liñindir. Haray non ɗo aaya on ko aam, jannguɓe ɓen inni wondema aaya si ko aam, yabqa aw tabqa ala umumiyatihi illa bi dalili takhsis. Haray si aaya on ko aam, ko yo heddo ɗon ka aam, haray sellata ya liñindir an e ɓeyngu maaɗa ka telefonji maa ko nandi e mum. Haray non ko inneten ko ɓuri moƴƴude ko yo taw hara sonnaajo maa on ko yo newnane wondema haray mi newnaniima ya ndaaru ko woni ka telefon an, gorko on kadi na mi newnaniima. Ɗon haray ko masala goo, ɗon haray hino dagi. Kono ya an tun ya weddito ɓeyngu maa yalta tun, maa ɓeyngu maa naata ka hurgo tun, naata e liñugol message makko, e liñugol appel ji makko, maa sonnaajo on liña ɗin ɗon piiji, haray ɗin ɗon piiji ɗi haanaa ka sariya meɗen. Sabu Allah subhanahu wa ta'ala ko inni ko yo suɓondir hara ɗon hiɗindiri, o inni wondema haray ko kanko waɗi fii dewgal, li taskunu ilayha wa ja'ala baynakum mawaddatan wa rahma, o waɗi hakkunde mon giggol e yurmeende. Si ɗum ɗon fof no hakkundeeji mooɗon, on haanaa liñindirde. Haray musiɓɓe julɓe, ɗii kadi telefonji portable ɗi jogiɗen, wota ɗi wonu laawol ko njelo kadi rewi ɗon, fii saakitugol ko boni, fii naɓugol fotooji bonɗi, ko njelo kadi rewi ɗon. Moodibbo tiirii ka foto, tiirii fotooji ka ɓe wirtii, ɓe waɗoyi ka Facebook, tawata ko telefon maɓɓe on ɓe tiirori on foto. Haray si tawii woni kun o ɗin mbuuɗi ɗi sooduɗaa on telefon ɗon, on telefon wallahi, sabu o foto maa waaliiɗo ɗon ka Facebook, maa o foto maa waaliiɗo ɗon ka profil maa, on o wonay ɗon ila yawmi diin. Sa maayii, bakkaatu on foto ɗon fof tawoyte ka gaburu ka waalɗaa ɗon. Allah ko daali, "Inna nahnu nuhyil mawta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum." Haray athar, batteeji maa ɗin kadi tawoyte ka gaburu maa. Golleeji maa ɗin fof tawoy a yaada e majji ka gaburu maa. Batteeji ɗi accuɗaa ɗin kadi ga ɗi yaada e mum. Siɗa tiirorno ka foto, waɗi ka Facebook, tiirori ka foto, waɗi ka email ji e ko nandi e muɗum. Musiɓɓe julɓe, ko njelo tiiri ka foto, naɓi ɗum ɗon ka Facebook. Wallahi, summa wallah, sa hi'i conci ɗi ɓe ɓorni ɗin, sa hi'i no ɓe makiyori non, sa hi'i phrase ji ɗi ɓe windi ɗin, sa hi'i haalaaji ɗi ɓe yewti ɗin, haray non, wallahi, yeƴƴitoɗaa tawa innde makko nden ko Fatima, innde makko nden ko Muhammad, innde makko nden ko Ahmad, innde julɓe, tawata kanko koye kun haala mum o rewata, fii wirtugol hoore makko, fii wirtugol ɓiɓɓe makko, fii wirtugol moodi makko, fii wirtugol hay hoore makko. Haray musiɓɓe julɓe, kun ɗon aala mum, haray kun janfike ma. Sabu Allah daali, "Inna alladhina yuhibbuna an tashi'a al-fahishata fi alladhina amanu lahum azabun alimun fi dunya wal akhirah." Allah inni pellet ɓen hiɗuɓe saakitugol ko boni kon e hakkunde julɓe ɓen, ɓen no mari lette muusuɗe ka aduna wo ka laahara wo. Ka aduna wo ka laahara wo. Sa rewi a saakiti ko boni e hakkunde julɓe ɓen, a ɗetti sabu mo janngi innde maa nden ɗon, hino windi Fatima, innay ndaare, oo ɗoo ko julɗo ni. Ndaaru ɗoo julɓe ɓen ko no e waɗde. A waɗii sabu, a wonii sabu ɓe jalkitii diina Allah kan. A wonii sabu ɓe jalkitii ko ɗum woni sariya Allah on. Haray non Allah subhanahu wa ta'ala no jogani ma lette muusuɗe. Sabu yawmal qiyamati, kanko tigi inni, haray wondema ɓen saakitayɓe ko boni hakkunde julɓe ɓen. No jeyaa non e saakutugol hannde ko boni, tiiragol ka foto muɗum, naɓa, acca ka telefon muɗum, worɓe janaɓe ɓe ndaara, maa rewɓe jananɓe ndaara, maa ɗum o ɗetta ɗum ɗon fow, jippinoya ka Facebook ji, holla yimɓe ɓen. Ɗum ɗon haray ɗa naatori e o aaya ɗo, "Inna alladhina yuhibbuna an tashiha al-fahishata fi alladhina amanu lahum azabun alim fi dunya wal akhirah." Allah daali kadi, "Liyahmilu awzarahum kamilatan yawma al-qiyamah wa min awzari alladhina yudillunahum." Yawma al-qiyamah ɓe rondoto dolle maɓɓe ɗen haa ɗe tedda. Dolle maɓɓe ɗen timmoyay tis, e kañum kadi e dolle majjinooɓe ɓe ɓen, bi maana uddutunooɓe ɓen, kañum kadi Facebook inni loowe, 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 an e maɓɓe fow on piitindiroyte ka jahannama, sabu haray aala hun kun a gollitirdaali kun, haray ko wallete fii ya naatoy ka aljanna, sa maayiri non an a tuubaali. Haray hino jeyaa ɗum kadi e koye aala koye musiɓɓe julɓe. Sellataa ye rewɗon wowlen ko harmi. Sellataa ya wowluɗon ko a anndaa. Sellataa yo goɗɗo wiyento makka téléphone goɗɗum, ƴetta ɗum ɗon an kadi junjana heddi ɓen ka téléphone. Sabu Allah ko daali ko honɗum, wondema, "Wa in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu, ya ayyuhalladhina amanu, in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu." Allah daali kono yo gomɗinɓe, jento moƴƴa musiɗɗo julɗo, sina natori e gomɗinɓe ɓen, haray jento moƴƴa nde yewtere ɗo. Sabu Seydina Ibnu Mas'ud ko inni, wondema kala ka innuɗa, "Ya ayyuhalladhina amanu," kala ka Alqur'ana on inni, "Ya ayyuhalladhina amanu," Seydina Ibnu Mas'ud inni haray, uddutu noppi ma ɗin, jentoɗa moƴƴa, sabu yaltata e nder piiji ɗiɗi, koko Allah subhanahu wa ta'ala yamirma ya waɗu, ma ko Allah subhanahu wa ta'ala yamirma ko ya terto, wona e yewtede, uddutu noppi ma ɗi moƴƴa, jentoɗa. Allah daali, "Ya ayyuhalladhina amanu, in ja'akum fasiqun," si fasiqijo addani on bi naba'in khabaru, ko njelo wona e yeetede khabaruji ka téléphone ji ma muɗum. Allah non ini, "Fatabayyanu," haray ta on junju dey, ta on ƴettu kan haala ɗon dey feƴƴina non goɗɗo, haa andon si ko goonga ka sina goonga. Musiɓɓe julɓe woɓɓe no woodi ɓe nanay tun kamɓe kadi, ko ɓe ɗaɓɓita numéro ji ɓe inna mi jooɗodotako e ɗum ɗo, hara mi yeetaaki kaari e kaari e kaari, ɓe junja ɗum ɗon fof, haray Allah subhanahu wa ta'ala no haɗi en ɗum ɗon si tawi ɗo woni ɗa natori e wi'a ɓen, "Ya ayyuhalladhina amanu," onon gomɗinɓe. Haray Allah daali, tawi gollitir koye alawi ɗo ko boni. Allah daali, "Wala taqifu ma laysa laka bihi ilm, inna as-sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula." Allah inni kala ko a anda ta wowlu fi muɗum, a yewtu fi muɗum, tawa daro e hunde nde a anda fi muɗum, sabu noppi ɗin e gite ɗen e ko wiyete ɓernde nden, ɗi fof ɗi landitoyte yawmal qiyama. Musidɓe julɓe, ko njelo woni e jorugol piiji ka nder téléphone ji, ko goonga wona goonga haaju maɓɓe ala. Ko ɓe nani wo, ko innugol a wandema min kadi, mi jooɗotako ɗo, mi nana sifa ɗum ɗo, hara mi yeytaki kaari. Haray musidɓe julɓe, no jeeya kañum kadi e angal wawugol gollitirgol koye ala hoy ɗo no sariya o yamiri non. Haray honɗum goɗɗo nodde ka téléphone maɗa laddo ma ko an hombo. Haray sariya o jaɓa ɗum. Si tawi ko woni sunna ko ya noddu, si min mi noddi goɗɗo koye mi innu, "Assalamu aleykum," ko min kaari haray noddu ma. Kono woɓɓe noddete ka téléphone ma, ɓe lando ma kañum kadi haray ko an hombo. Haray ɗum ɗon sella ka sariya meɗen. Haray honto ittuɗen ɗum ɗon ko hadisa Seydina Jabir radiyallahu anhu. Ɓe maaki, "Ataytu nabiyya sallallahu alayhi wa sallam." Seydina Jabir inni ñande go mi arno kan nulaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Ɓe seeni ɓe noddi nulaɗo, fa da'awtu fa qala nabi sallallahu alayhi wa sallam. Ɓe ari ɓe konki ka suudu nulaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Nulaɗo maaki ko an hombo? Ɓe inni ko min. Nulaɗo maaki ko an hombo? Ɓe inni ko min. Nulaɗo udditi inni ko min, ko min. Anga ala inde, a ala inde. Nulaɗo ko ɗum woni haray inni Seydina Jabir. Sa ari a konki si mi inni ko hombo, ko inde ma nden hanuɗa wowlugol, wona ya innan ko min, ko min. Haray no musidɓe julɓe, ko njelo woni e noddude yimɓe, ɓe nodda kadi, si tawi woni mo ɓe noddi on, décroche téléphone on, ɓe landoma ko an hombo. Haray ɗum ɗon sella ka sunna musidɓe julɓe. Ko woni sunna, ko an nodduɗo on wowlata ko an hombo, ko an watta ko wiyete ko présentation, ko an présentoto e mo nodduɗa on. Haray ko ɗum ɗo woni sunna. Haray noon musidɓe julɓe, kadi ɗi téléphone ji, kala numéro mo compose uɗa, kala ko faalaɗa jentagol ka téléphone maɗa, kala ko faalaɗa darde ka téléphone ma, waɗu ka haqqille ma andita ka Allah daali ɗon, "Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid." Ɓe yewtata konngol hay e goo kono konngol fanɗi wo. Sabu jannguɓe ɓen ɗo, ulama i tafsir, ɓe inni wo min on ɗo ko zaida. Bi mana ko honɗum, haray min on ɗo ko littawkidu wari. Bi mana konngol ko kun fanɗi wo, ko kun fanɗi. Ko kun ɗuuɗi wo, ko kun ɗuuɗi. Ko wowluɗa kon, a taway ɗum yawmal qiyamati no winda, raqibi atidi no windude. Musidɓe julɓe, ko njelo ɗettata téléphone ji muɗum. Haray compose numéro, nodda, yewta, poro parare haa o aya ɗo few arata ka haqqille maɓɓe, sabu seytane ɓe waɗɗondirino e ko wiyete seytan. Seytane cuɗanino ɓe, sabu seytane no wondi o inni, "La aqudanna lahum sirataka almustaqim." Wallahi, seytane tigiri o wondiri Allah, o inni, "Mi joɗanto ɓe ka lawol maɗa, mi joɗanto ɓe ka sari'a maɗa." O tawi ɗum ɗon kañum kadi yonali mo seytane. O ɓeydi ɗon kañum kadi o inni honɗum? O inni mi ardinanay ɓe, mi yahanay ɓe an, o inni ka nane maɓɓe. Wa aymanihim wa shama'ilihim. Haa o inni wala tajidu aktharahum shakirin. Mi etoto mi yarana ɓe dow e ley ka nano ka ñaamo. Ko ɗum waɗi seytaane woɓɓe, wallahi, woɓɓe yaltata ka nder cuuɗi, kono seytaane aray haa gasa tawa ɓe ka nder cuuɗi, rewa ka téléphone koye ɗon faggintina ɓe bakkatuuji hara ɓe ka nder cuuɗi maɓɓe, hiɓe waali ka danki maɓɓe. Hiɓe yeddude ɗon Allah sabu fiyonnu sabu kun téléphone hun, ɓe tummindira ɗon koyɗe, ɓe nodda ɗon goɗɗo, ɓe doora penale, ɓe doora ko sariya on haɗi. No jeyaa kañum kadi musiɓɓe julɓe ko faggitotoɗen. Wallahi a hi'ay himɓe teddinaaɓe. Wallahi a hi'ay himɓe hooloraaɓe. Wallahi a hi'ay sonnaaɓe tiggiiɓe. Wallahi a hi'ay worɓe jogiiɓe mbaadi diina. Tawata wallahi téléphone maɓɓe on si soni, a nani sonnerie mo ɓe waɗi on, a ŋalɗay. Sabu sonnerie mo ɓe waɗi on, woɓɓe wallahi ko musiqueaji rap, woɓɓe ko reggae, woɓɓe ko raga, woɓɓe ko tawata ko ɗuma blues, woɓɓe ko jazz. Tawata ɗin gimɗi ɗon fof no ka nder téléphoneji maɓɓe e hoore le, hay heeferɓe moƴƴinɓe téléphone ɓen, ɓe waɗi sonnerieji wi'eteeɗi classique. Ɓe mari sonnerieji tawayɗi ko sonugol tun waɗa tiit, tiit. Kono enen en ƴettata on ɗon. Ko ya sa soodi téléphone on, ko ya yaw ka sonnerie, yaha naata e on option ɗon, suɓa haa hi'a gimol ɓurayngol welude ma ngol, wallinoowo ma wonki kin, haray waɗa ɗum ɗon si sonnerieji goo, wallahi soni, a yi'i jom makko, tawa ko sonnaajo tiggiiɗo, maa ko gorko accituɗo waare ɓorni kaftaane, nana sonnerie on, tawata ko chanteur ɓe, haray ko gimɗi, tawata hara ɓen ɗon, ko yuppo tuuba en, ɓorno, waata jentaade sifa ɗin musiqueaji, maa ɗum ɓornotooɓe bodiiji ɓen, ko ɓen non waawata jentaade ɗin piiji ɗon, tawa ko ɗum waɗɗa sonnerie ma o, ko ɗum deeƴinte ɓernde nden. Allah non ko ɗum daali, "Ala bi zikrillahi tatma'innul qulub." Ko jantagol innde Allah ɓurtinta ɓernde, wonaa waɗugol sonnerieji nannduɗuɗi e musique. Haray non musiɓɓe julɓe ko njelo jogii activi ka nder téléphoneji maɓɓe ton sonnerieji, tawata sonnerieji ɗin sa nanii ɗi, a taway ko gimɗi harmuɗi ɗin tigiri, tigiri, tigi, wonaa haaleede ko ɗum, haray kanko o waɗi sonnerie, haray hoore ɗum ɗon himo ɓorni jilbab, maa ɗum himo ɓorni kaftaane mo acciti waare, o yahay ka duɗe o ɗumannoto fof, si soni mo kala ŋalɗay ko sonnerie hombo ni. Hakke ko tawata hara ɗum ɗon ko yimɓe heeferɓe ɓen haani jentagol sifa ɗin gimɗi ɗon. Musiɓɓe julɓe, ɗum ɗon non haray buy no wedditi e ɗum ɗon. Karamokoɓe ɓen fof no fotti, ɗin gimɗi ɗon ko ɗi haram, hiɗi harmi. Gimɗi ka tawata ko gimɗi wowlayɗi fii fasad, gimɗi wowlayɗi haalaaji yakkiiɗi, gimɗi wowlayɗi tawata gimbeeji no tappa, instrumentji musical no tappa, haray wondema ɗum ɗon karamokoɓe ɓen pooɗondira dagagol majji e ronkugol dagagol majji. Musiɓɓe julɓe, hannde en fof ko hombo woni jogaaki internet? Ɓurɓe ɗuuɗude ɓen fof no mari internet. Anachidji no woodi, yewtereeji kelɗuɗi no woodi, moodi jippin ɗum ɗon waɗa sonnerie ma. Ma ɗum o inna ko min kaari waɗa ɗum ɗon sonnerie. Kono ɗettugol musiqueaji, kañum ma e ka gimbeeji tappata, e instrumentji musiqueaji, tawata sino juuleede, si fuɗɗike tappude, a ko ɗum woni, jama on fof miijoto si ko e nder juulirde woni, ka ko e nder discothèque, ka ko e nder night club. Aaɓe woni, ɗum ɗon fof ko faljere. Musiɓɓe julɓe, haray no jeyaa kañum kadi e piiji ɗi faggitotoɗen fii koy a notor koy. A hi'ay julɓe kadi no ƴetti Alqur'aana on no waɗi ɗum ɗon sonnerie, ɗum non kadi ko haram bi ittifaqil ulama. Karamokooɓe ɓe fof no fotti, sa waɗi Alqur'aana on sonnerie, ma a waɗi noddinaandu sonnerie, ma a waɗi jantoore innde Allah sonnerie, anndu no harmi, no harmi, no harmi. Sabu honɗum? Wallahi a hi'ay woɓɓe, téléphone maɓɓe on si soni ko noddinaandu ɓe waɗi. Ka Allah, ka noddinoowo on nodditan, ka o noddinta ɗon, o inna, "Ashhadu an la ilaha," oya kupa ɗon, o inna, "Allo." A kupi ka Allah inni ɗon reweteeɗo alaa. Ene a tabintini reweteeɗo alaa an kadi. Haray musiɓɓe julɓe haana. Sabu fii honɗum? Sabu ka taƴuɗaa ɗon yewtere nden, ka inni ɗon laa ilaaha reweteeɗo alaa, ko ɗon kupuɗaa innuɗaa allo. Ene ɗum ɗon no moƴƴi, ɗum ɗon moƴƴaa, wallahi no harmi, bi ittifaqil ulama. Haray musiɓɓe julɓe, jippingol Alqur'aana on waɗa ɗum ɗon sonnerie ka téléphone muɗum, ma jippina noddinaandu waɗa ɗum ɗon sonnerie ka ɗuma muɗum, no harmi. Woɓɓe si naati ka hurgo ka ɓe jooɗii ɗon ɓe huntude haaju, ko ton goɗɗo noddata ɓe nana Alqur'aana no jannga, nana no noddina. Musiɓɓe julɓe, a teddinii yewtere Allah nden ka a teddinaali nde? Allah non ko daali, "Wa man yu'azzim sha'aira Allahi fa innaha min taqwal qulub." Allah inni wondema kala teddinɗo maandeeji Allah ɗin, no jeyaa non e maandeeji Allah ɗin, ƴettugol wondema ko ɗum woni teddingol Alqur'aana, teddina ko ɗum wi'etee daalol Allah ngol subhanahu wa ta'ala, teddina noddinaandu makko ndu, teddina kadi sunna Nulaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam. Woɓɓe kaka nder hurgooji, nanata téléphone ji maɓɓe ɗi no noddina, maa no jannga Alqur'aana. E musiɗɗo julɗo, sa teddinaali, si tawi woni a teddinaali Alqur'aana o, ko ɗum teddinta? Haray no jeyaa kañum kadi. Haray ɗo non ko inneten no sella ya jippin Alqur'aana e noddinaandu ka téléphone maaɗa. Kono sella ya waɗu ɗum ɗon no, ko ɗum woni nootor ɗum. Sabu noddinaandu ndun ko waɗiranaa ko si naatugol waqutu on wonaa ya kupu noddinaandu fii jaabagol bani Adama. Sabu sa kupii Alqur'aana on, a kupii noddinaandu ndun, a jaabike bani Adama, no wa'i wa sa inni Allah mi jentotaako ma, haray miɗo hikkini bani Adamanku yeeso e hoore maaɗa. Sabu a taƴii, haray daalol Allah ngol wonaa taƴeteengol fii yewtudugol e bani Adama hun tagaakun hon ɗum. Tagaakun min maniyyin yumna, tagaakun ko wi'etee e maniyyu ñidduɗo. Haray non Allah subhanahu wa ta'ala ko daali, "Hal ata alal insani hinun min ad-dahr, lam yakun shay'an madhkura. Inna khalaqna al insana min nutfatin amshajin nabtalihi fa ja'alnahu sami'an basira." Allah subhanahu wa ta'ala tagi en e ndiyan ñidduɗan, ko ɗum woni an on non. Hannde kadi daalol Allah ngol fuɗɗo tun, ñoƴƴaa ka téléphone maaɗa, jaaboɗaa kun bani Adama hun lo'u kun, dogoyoo kun fow, ñande yawmal qiyamati haray kun maapi, Allah subhanahu wa ta'ala tawata ko daalol Allah ngol taƴataa fii jaabagol bani Adama. E musiɓɓe julɓe, Allah ko daali, "Wa man yu'azzim sha'aira Allahi fa innaha min taqwal qulub." Haray wondema no jeyaa e jogagol ko wi'etee kalimatu taqwa. Haray non enen ɗo fof ko wonɗen e rewandarde Allah, ko wonɗen e rewirde Allah ko fii yen hewtu kalima wi'eteeɗo at-taqwa, kulol Allah. Haray non no jeyaa e ɗum ɗon mawningol maandeeji Allah ɗin. Haray musiɓɓe julɓe, haray non ko ko wonɗen e yewtude ɗo, wallahi, sa naati ka juulirɗe, sino juuleede a nane Alqur'aana on no sonira nokkeeli ɗin fof, haray sellaa few, sabu ɗum ɗon ko jaasingol yewtere Allah nden, ɓurna yewtere bani Adama e hoore yewtere Allah nden. Ɗum ɗon kadi wonaa ko haani. Haray no jeyaa kañum kadi e ko harmi, waɗugol ka écran téléphone muɗum, waɗa Alqur'aana on écran. Tawata hara ko Alqur'aana on feeñi ka écran, ko innetee no sella ya jippin Alqur'aana on ka carte mémoire maaɗa, tuma hatonjinɗaa woo ƴettaa. Maa no sella ya jippin ko wi'etee kon haray noddinaandu, tuma faalɗaa jentaade o jentoɗaa, ɗum ɗon fof no selli. Kono ƴettugol ɗin piiji ɗon tawata ko ɗum ɗon waɗɗaa sonnerie, ko ɗum ɗon kupataa fii ya nooto bani Adama, ɗum ɗon no harmi bi ittifaqil ulama wa bi ittifaqil mazahib. Ɗin ɗon mazhabuuji ɗin fof no inni no harmi, no harmi, no harmi. Haray non kadi waɗugol Alqur'aana on ko ɗum woni ka écran vidéo, ɗuma, téléphone mum, ɗum kañum kadi no harmi. Sabu ɗum ɗon fof no haray naatora e teddingol yewtere Allah nden subhanahu wa ta'ala. Musiɓɓe julɓe, haray ko yoga e ñaawooje ko wi'eten o téléphone. Jaka en anndi o téléphone, goɗɗo waawataama innude hino dagii, goɗɗo waawataama innude no harmi, haray mo kala ko noone no golliri non. Haray ko ɗum non innetee al-mubah. Mubahu ko ko Allah subhanahu wa ta'ala innaali ma ya waɗu, innaali ma ko ya terto, haray ɗum ɗon no jeyaa e ko nafa. Miɗo tori non Allahu subhanahu wa ta'ala yo Allah wallu en, waawen jogitagol koy aalahoy ɗo, gollitiren koy ko Allah subhanahu wa ta'ala faalaa kon, koy wona sabu udditangol en laawi, haray hewtoygol ka Allah subhanahu wa ta'ala. Danda en kadi ƴettugol wondema surtout enen jogiiɓe internet e ɗum ɗon, tawata hara lewru e lewru, compagnie mo jogiɗaa on no addande ma facture, ɗa yoɓude facture ji, tawata ɗin facture ji ɗon kadi a sonjoto fii yoɓugol ɗi ga yawmal qiyama kadi ɗe wona dolle hoore maaɗa, ɗe wona kañum kadi sabu naatoya hiite. Yo Allah dandu en ɗum ɗon. Miɗo tori Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah waawi en jogagol koy aalawi ɗo, arsika en kadi haray waawugol jogodagol fayɓe men ɓen e koy téléphone hoy, sabu haray hannde buy, surtout leyɗe Porto ɗo, no soodi téléphone ji lugguɗi, tedduɗi, sattuɗi prix, jonni fayɓe mum ɓen. Fayɓe mum ɓen no rewde ton, jippina piiji, ndaara filmuuji bonɗi, ndaara piiji halkiiɗi. Haray musiɓɓe julɓe, anndu Allahu subhanahu wa ta'ala, a daroyto yeeso Allahu subhanahu wa ta'ala, ñaaweɗaa, sabu Allahu subhanahu wa ta'ala ko daali, "Ya ayyuha alladhina amanu, Qu anfusakum wa ahlikum nara, dande hoore moɗon, dande famille mon ɗin, ɓe ko ɗum woni ɓeyngureji mon ɗin natoygol hiite. Hara miɗo tori Allah subhanahu wa ta'ala, si kala ko mi yewti ɗo, si tawi no hawrodiri e deftere Allah nden e sunna nulaɗo sallallahu alaihi wa sallam, haray ko ɗum ɗon yeli ɗen. Kala ko woopi e ɗum ɗo, ande ko e an iwi, haray miɗo hatta ka darsu men ɗo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.